Hannde heɗen ɗo à département Goudiri, e pour waɗde lancement projet mo ngannduɗaa o, kambo woni projet réponse à l'insécurité alimentaire. Wiide tan hannde mbiɗen ɗo e yamiroore son excellence le président de la République Macky Sall, e yamiroore premier ministre mo ngannduɗaa kam woni Amadou Ba, e yamiroore ministre amen mo ngannduɗaa kam woni ministre de tutelle Samba Ndiobène Ka, ministre du développement communautaire en charge de la solidarité, pour waɗde hannde lancé projet mo ngannduɗaa hombo tolni e milliard uji 3 e pawɗi e nder département ji nayyi e Sénégal. E département Goudiri jeeya heen. On projet noon, si kon ƴeewi Goudiri ɗo ɗo ngonɗen, ko wonata 503 520 000, ɗum ma ɗum waɗe distribué e ɓe ngannduɗaa ɓe kamen, juuɗe mumen keɓaani caggal maɓɓe e nder département de Goudiri. Ɓe tolni e 4196 ménages. Mais si kon ƴeewi ménage heen fof ma heɓ ko wonata 24 000. Pour ɗum noon warra ko pour ɓe mbaawa wallitor, sabu heɗen nganndi o waktu si ken tolniima heen, sabu ndemoowo o walla gaynoowo o, o ƴetti ko joginoo fof waɗi e leydi, homo fada Allah. Ɗum taki ɗum muusata maɓɓe. Ɗum taki noon président wi o waktu yo en mballu ɓe, ko ngannduɗaa ko ma ɓe mbaawa joktor ɗum, ɓe njooɗo, ɓe nguura, ɓe pada Allah. Ɗum taki on projet ari. E wiyeede tan ko ɓe ɓura tinnaade, no ndono aussi son excellence le président de la République. Sabu wiya, Pulaar wi, kala cippiroowo homma waaɓi, duwana ɗum o liɓa. Si wonaa noon, si ko liɓaama, liɓɗo ma won dow ma, kam o liɓaaɗo aussi ma won dow ma. Ɗum noon duwanoɗen son excellence le président Macky Sall, yo Allah wallu ɗum e ko faandaare nde ene jogii e Sénégal waawa yettaade.